Mi yetti Allah joomam, laamɗo laamɓe, bajjo mo yeewaaka, laamɗo jiɗo waɗa, laamɗo baɗoowo laato. Kanko woni mo alaa ko woɗɗi wirni ɗum, alaa ko ɓatti suuɗi ɗum. Banndam, so tawi sa debbo, sa gorko, mboɗo salminma, mboɗo yettuma kattudi, te mboɗo nelduma ngel ɗo jewtel. E ko adi fof, haaldata e ma ko musidɗo ma Djiby Ba, jooɗiɗo e leydi Sénégal, e nokku biyeteɗo Ɓunndu Kumba, bannadu Buubu Malik. Ɓunndu ndu jeyi ɗum ko Kumba Paddo, banni ɓunndu ndu ko biyeteɗo Malik Sy, jeyaɗo to nokku ene wiye wonde Suyumma. Gonɗen koye wuro wiyetengo Kidira, ɗon woni ɗo piileten ngol ɗo lefol e ñalawma hannde o. Kidira sosi ɗum ko gorko gooto biyeteɗo Amadou Haba, o yetta ko Sy. So tawi ko wuro ngo jooɗiɗen, ngo wiyete ko Arigabo, sosi ɗum ko biyeteɗo wonde Samba Daado, o yetta ko Dem. Bandiraɗo tedduɗo, aduna ko yewtere. Woɓɓe ɓe mbi, so tawi hakkillaji jeeyama lambat, kono yo sellu e ma, ɗum wona hunde nde ganduɗa hoore maɗa fonde wonde e joom hakkille. Hakkillaji so jeeyama coodete, sabu so ɗi gaddama e jooman hakkillaji tan, ene gasa ɗo jomiraɗo ma hakkillaji ɗi mbasa lambude. Musidɗo tedduɗo, mbawata de wiide komi yiyani walla mi nanani, kono ɗum ɗo wodani kam ko hunde hulɓinide. Ɓatake mo janganten renndo ngo e ñalawma hannde o, ko ɓiɗɗo debbo gooto o resondiri e suka gorko gooto. Ɓatake o noon o wona nanalla, ala bandiraɓe tedduɓe, ɓatake o ko ɓatake bindaɗo e hakkilantagal e neɗɗagu, kono kadi bandiraɓe tedduɓe eɗen mbawi wiide ko hunde wonde. Kanko suka debbo o resondiri e joom galle makko duuɓi 12. Eɓe jiɗodiri kala subaka Allah, gilli ene ɓeydo hakkunde maɓɓe. Moni fof so yi goɗɗo wiyata ko hayyo, hay sino tawi koye ñiɓɓere. Gilli maɓɓe mbayno darul e nder galle ha e leegal, ha ni e wuro. Kono noon jomiraɗo newnani ɓe daña ɓiɗɗo. Ceerno e ceernel, bilejo e bilewel.